Jam waale mon, jam ñalle mon, jam weete mon, banndiraaɓe ɓe piindi ganndal winndere. On calminaama, on njuuraama, on neldaama duwaaw, on ñaagaama duwaaw, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Allah artiri en e dingiral men piindi ganndal winndere, mbiyen samedi walla aset walla hoore biir. Allah artiri en e weleede Allah e Nelaaɗo Allah e yuɓɓinde yewtere men needi. Hannde noon, banndiraaɓe, yewtere men needi yiɗi naayaade ko ni, ko sukaaɓe men hanki e sukaaɓe men hannde. Banndiraaɓe, hanki njiɗɗen cukalel so jibinaama ko ɓiɓɓe yimɓe kala, ko ɓiyen enen fof, ɓiyam ko ɓiye, ɓiye ko ɓiyam. So waɗi ko feewaani e yiteram, mi haɗan, mi hartoto, so jaɓi funte, tefe, waaje, so jaɓaani fiye. Eywa, ɓiye ko paaray, so waɗi ko feewaani, tawaaka minne, mi haalan heen ko fotmi haalde. So cukalel ngel jaɓi heɗanaade, so jaɓaani, mi fiyan, mi dukan, mi waajoto. So saliima, mi fiyan, problème alaa. Banndiraaɓe, ɓiye ko ɓiyam, ɓiyam ko ɓiye, ko ɓii banndiraaɓe fof, ko ɓii hoddiiɓe e sehilaaɓe e mawniraaɓe. Cukalel hay so ko huli waɗde bonannde e yummum e bammum, so yalti boowal, so tawi waɗi ko feewaani, mawɗo kawruɗo heen fof, gila e mawniraaɓe rewɓe e worɓe, haa e hoddiiɓe e banndiraaɓe kala kawruɗo heen. Ɓiɗɗo ko ɓiyen enen fof. So jaɓaani haala, a tefan, a waajoto, a funtan, so jaɓaani a fiyan, problème alaa. Banndiraaɓe, ko ɗum wonnoo nguurndam men hanki. En mbiyaani problème alaa gila hanki, kono problème aji ɗi ene e kakindi. Hannde noon, banndiraaɓe, ɓiyam ko ɓiyam min tan, ɓiye ko ɓiye an tan. Hay so mi tawi ɓiye ne waɗa ɗo ko feewaani, haajam alaa heen. Min ne ko paaray. Banndiraaɓe, eɗen naamndi ɗum, tawi ko ɗum woni nguurndam. Walla ɓiye hoore ma mo jibinɗa, a suusa ɗum fiide. So tawi a fii ɗum, wiyee a yiɗa ɗum. E laamu ngu yanta heen, tetta ɓiye e juuɗe ma, mbiya aan, Allah hokki mi ɓiɗɗo kono a hanndaani heen. Parce que aɗa fiya ɓiye. Banndiraaɓe, eɗen naamndi, est-ce que ko ɗum hokki sukaaɓe ɓe hannde doole? Ma walla so woni hankadi ko jinnaaɓe kadi mbatti hay hulde, hay marde sukaaɓe mumen. E jinnaaɗo jibinɗo hoore mum huli marde noon saka banndiraaɗo, saka koddiiɗo, saka sehilaaɗo. Banndiraaɓe, ko ɗo woni hannde yewtere men needi, ko naamndal fewde leñol ngol kala e kuuɓal. E ɗo noon ko sawtowol neene mon Hawwa Ousmane Diaw, wondude e Mamma Houlé Niang, Mamma Coumba Niang, Sokhna Aminata Bari, e denndaangal yummiraaɓe e baabiraaɓe kala e keewal. Ɗum noon on mbiyam bisimilla mon. Yo Allah waɗan en jam. Yo Allah woncan en ko woni ko kala. Ko rewi laawol ko yo Allah juutnu. Ndeenka Allah e piindi ganndal e kuuɓal, on mbeltanaama.